ñamul a foojini wol puujoto la illa yan men handa koye korko wona jonno so wonama e korko noon wondiga men he woy yo bayam yemi yejjiti yaafu mi yejjiti onon France naaɓe ndeysan ñamdi suukara jaggi won ha ganduɗa ñabbuji ɗum wona ñawma o mi tinin ɗum ɓe kaali no Fouta a ɗeɓi taggede holno an mi nani wona waɗi opéré laaɓi ɗi ya wat mara ko ñawngu abbima ya wat opéré Ablaye an mbaɗo no teña o ya opéré duttoɗa kadi opéré ɗa ñamul ko addi jam ɗum wota duwo noon opéré mi meeɗa rafede mi meeɗa opéré ɗi ɗum ko han ma hoorde mi welaka mi hoorani Ablaye kay mi hoorani a jeeya korka bamma a jeeya korka min mi hoorani aɗa hoori harlutiɗo yaaf gandumi ɗe so tawi ko Fouta wonno han gorko poɗɗo no poɗɗa ni suusa jaraɗo wiya hoorani an woppanam ɗum ko gacce annen ɗum ko gacce Amadou Dia artir hakkille ma o Ablaye hakkillam yaani wottoñom sibi Allah nani mi hoorani e yaaf aɗa wayno gembiɗo ni yaaf yawdu way an gueɗe ma libar ma sugar ala fulla ala fayda ƴeew tan ɗum o mburu mbaɗaɓe sohla eɓa yaani peƴƴima kewɗu an a mbiɗa tan a adini ma sentomi de tegoɗa naggi aɗa wayno kotumi norma heewi haala an koyngal ma gotal nana nder gongal nana boowal aɗa sakka haal ɗum aɗa aɗa hebbina haala wona ɗum kalnannomi nena on va voir kalen tawtuɗa kam ɗo ɓiɗa haji to mbiɗa tan sa ko lakar paaɗa boowal dor c'est moi toujours merde là